Voilà, Moussibé, assalamu alaikum. Misal million de tête d'Ungami et Mourad Mou. C'est le réseau qui n'est pas du tout bon. On va se démerder si toutefois le réseau accepte. Parce qu'on ne veut pas faire l'émission en différé. C'est pour vous dire que nous avons choisi de faire le live. En tout cas, si le réseau accepte, c'est un seul million. Mais un dernier Mourad Mou, mais un seul million de faux. À l'instant où j'anime cette émission, à la côté de Galemon, je suis dans la grande famille, là où loge la grande sœur de Fatou Djandja. Dans la soirée tout à l'heure, on m'a envoyé une vidéo. Sur le Gandhi, moi je ne suis pas abonné à toutes les pages. Parce que moi j'ai du boulot, j'ai à faire au fait. Mais on m'a transféré une vidéo. J'ai reçu la vidéo, j'ai écouté la vidéo, j'ai entendu les explications de la grande sœur de Fatou. Alhamdulillah, lorsque j'écoutais la vidéo, j'étais au bureau en compagnie de Fatou qui est là. C'est elle qui est là. Je ne sais pas si vous comprenez. Nous m'y donné nos vidéos. J'ai appelé en famille. Quand on a Fatou loge donc. Milandi, mini ah. Mini ma chérie qu'on a, ça va Benina, ça va. Mini mi vidéo no circule de. No inni wonde ma jaajo Fatou. Rada ma kasudu. Voilà tu connais du courant tu je sais même pas quoi. Moussungi au mapi voilà mais je viens de voir la vidéo ni ah elo je me don hawi woko hombo na nyida mini ko video be addana ko jaaja Fatou tigini o wayla ko kanko tigini mi dans la même vidéo la grande sœur de Fatou a dit quoi woy mo fala ko wondirde nene goto makko be wonda be wona hunde wotere mi o hebali feeri il me fait la nyangdugol jaaj miñam makko be wona wonde hotel o informe ganer video wonde mam e makko be no acci tere yo be darna be don suudu Fatou chambre kanko chambre ay Fatou ni janama darde gol suudu. Donc j'ai décidé de venir en famille mi yida be ngurenen ko woni ga mi adore Fatou. Comme je vous dis, depuis 20 h, il est 23 h. Djadja Fatou hala na ali may. O jabal o reconnaît ayta mi arali. Be ngure nde landi mo kongude ko sipi gonga video. Ko ni wona gonga. O yoti dale ko. Ko bay be hubbini video tay o mara yeddirngal. Jonno musibe mi fala yo julbe Allah men fo wadu très attention wo weldube ko weldi woko hawtube sendata. Je comprends très mal les gens qui veulent salir l'image de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence à travers les deux sœurs là. Oui. Oui. Je comprends très mal. Si vous avez remarqué, la grande sœur de Fatou s'est exprimée. On a interviewé, on y a interviewé, c'est elle seule. Parce qu'il y a eu une vidéo coupée. Alors je vous apprends au monde entier on peut suivre de l'ambé. Et d'abord, Fatou Djadja Mako, ko loja don o ala yobude. Ça c'est un. Nyande nem mi da utuno Djadja Fatou mi humpiti ko do o wodi. Mi dogono mi ari hanka Mako la première des choses que mi landi ko onno woni do. Yo holli lan be annutumo wala yobude nyoddi sudude.
Ola yobo den joddi courandi. Et en plus, be yaltinale mo ka galle ko woni do dey. Plutôt ko do accata bi e makko be o yaka village wona yontere ma jonte diti. Et oui kotako, et puis yata be yennata. C'est que Dani, je comprends très mal. C'est que les gens oublient. Bengure loge be bengodo. Wona budi be yiri jaja fatu. Ko bengure. Ala hande mo ala Steve de émission jidi hande. Donc kala ko wada battinay. Si innama jaja fatu ko wana don o yaltinama, ça veut dire déjà bengure ben don ne battini. Et pourtant min gilami andi ko do o min déjà bay mi humpiti ke fatu no mari jaja fatu no mo do ko jodi. O inalla mo mari jaja. Goto halna lang ha fe no mi yawno ka village. Ko mi ka village. Beni lang pourtant ono mari ne ko to wonga ma min ni wona gonga. Min ko honto woni. Beni wo be anda ko honto bi fatu halana. Mi landi man possible halana Allah. Tay journaliste yo wondo ka galle ga on non déjà no dimodi am ay o himbe de landade ko honto jaja fatu woni o wolli men konto jaja fatu parce que kambe tigi rojimo ka galle mabbe nder gal. Min no min vraiment mi fala yo walla parce que mi anda ko honto journaliste yo honto woni mam. Mi dogi mi ari mi dabbiti jaja fatu. Mi yoti de makko min mo cité woni ko kanko ni jaja fatu. Woni la kanko ni jaja fatu. Mo gasa o hibi makko men yeya bantu. Ni jaja fatu. Beru ko partenaire bi amen be walitori men ko min addani mo nafakaji makko bi kono mi wawani mo partenaire ju amen fodi windugol biddo makko jiunku natali ko lekkol min haldi joni min accu hitane arainde min nada bobo lekko parce que lekkol am fudino kinni min ni ma chéri si nyamiteji ma di lanni e ko nyi bibbe ma be de patuni la suudu min ni wada hitu andinala. Et qu'est-ce que vous voulez que je fasse de plus? Comment elle peut se permettre de faire une vidéo? Mais ara. Mais immina himbe. Yo aru. Yo ti de jaja fatu. Fi yo halu halaji. Tawata ireura. Si c'était des paroles en toute sincérité. Ko tawata hajiga wali. Harawana halaji do tindina. Vous n'allez pas venir dans la famille. Mais je vous apprends que Jaja Fatou la raka galère. Il me dit, Alhamdulillah Rabbil Alamin kadi. Assistance humanitaire d'urgence. Gila ho woni di Fatou. Comme en nda biti modi Fatou. Ruwa simi inni modi Fatou tiji ko jodi do ibedo takko amen do koy. Modi Fatou hay ala ko lando la fi Fatou. Parce que Fatou mo yoto ka travo min ni Fatou. Ko min doji ga burure da biti Fatou, bodi Fatou. Da biti be ngure Fatou ne. Dabbiti jaja fatu si hande jaja fatu inni e julbe Allah be wallumo no wontinira e nene goto makko be yurmondira be wontira c'est comme si menay be dem pottinirde be. Mais l'histoire de Fatou devient très compliquée. Poye ngini fo be wadi mais là maintenant il exagère. Joni no mede mamun do Jaja Fatou no mamun do. Foti son anda pigidi on lando so mesi fano. Alhamdulillah gila men yidi be dido. Mene men tawade be habube. Bay si Jaja Fatou no fala no higol Fatou. O tamboto no jaaj minyam makko. Tampere warata ko lanno balde warata. Ko min ananimo min ni hande yeye bantu mami detta mami na amaka miyamma. Iya ko minyamma lojana do. Min ni yurmondire nene goto ma o wono nene goto wono baba goto. Bay biddo ma wina ka lekko menen men winda e bom ma on ka lekkol. Min ni wata on haykindir. Ko Fatou fembante min ari min hollitimo. Hinomo mi ari mi hollitimo. Min ni immo daroda han haaju nene goto ma on feƴƴa. Kala ko yani Fatou mi nodde mo mi hollitamo. Ko wadi ko parce que kambe nene ko to kambe ni baba ko to bi yangota. Mais ko honnu be parorto Jaja Fatou. Be inna menen wona odo himo faala wontude makko benen ettore benen dadi mo honto konto Fatou yi.
Nyande Fatou nen eggayno kadi ka makko ɗo yo eggude. J'ai pris mon temps. Mi noddi on journaliste wondo ka mabɓe ɗo. Mini ma chérie ça va? Mini sokani Fatou suudu ko woni ɗo. Min heɓanale mo tawa feere darnangol mo. C'est pourquoi nous sommes dans les difficultés. Mini me ko mi faala ko ya informa nan on jaaja makko innana lammo min heɓani Fatou suudu kadi nokkugo. Sago an wara min wallidira min naɓa piiji Fatou ɗum min Fatou kadi hotta ka makko. On sœur joɗon inni wondema o ala ga mo yewno ka village. Ini koyi natano ina problème parce que pas que zo ga ɓacci koy. Ini alhamdulillah. Mini joni so wari ha andunayla. Ko ɓay o retardi o arali ɓeya waɗi l'impression ka suudu tay ko mami etta kata mi yama yaltina piiji makko ɗi min naɓa ka makko. Konde say Fatou di ménage. O yi ka vidéo kanko ay mo yata ka Fatou. Ɓe yurmodira fiw. Gila mi yiidi e ɓe ko jokke enɗa yurmodire. Nyande nem baten Fatou on kako hunɗu nyande le décès de l'enfant. Ndaro kala ko marɗa ga Fatou ko jaaja ma mankiri ka ñameteji makko jonnamo yurmodiro ɗon mi wayde ndiri minen simo weela wandinali min mo weela min maraka ino feere innugol min hunnana emo haajuji makko ɗi fof par ce que kanko Fatou wonaɓe gotum ko waɗi no honɗum kanko imo darani fi golle mo yeeyude joni may o inni wondema imo yaltinaka suudu ɗum ɗa bo je rectifie le tir ɓe noon kadi ɓe mamu men arɓe occasion ni ɗum ɗon etti antenne jonnimo fiyo sifo piiji ɗin haray yo ɓe andu tu wuude wotere siɗa fi Allah Allah no fiima Allah taƴata o tokkaati gila ñande men hi Fatou ha ko ɓe jooyi ɗo ni min majjami ɓuttinaade ñande fini weeci wo ko probléme yo woɓɓe go daro yenna mawɓe ɓen haala ko haali d'accord y a pas problème kono jaaja Fatou ɓe ara ɓe jonna mo antenne ɓe yewta mo haalaji ko yewta kon fi yo wonu ɓenen si ɓe marno terrain ko ɓenen duwano wattude andude ɗum ha hande goɗɗo maɓɓe sifanaki men ha hande kadi goɗɗo sendali Fatou e jaaja makko ɗo ni o dogi o joɗori to ouais ça sortira vous avez vu vous avez vu donc no mi hollirino ni musidɓe onon mbiro hacce hekke ɗo gandi ko ja wona tan addi men ga min ganda ko saabu honɗum golle amen ɗen no soñjude woɓɓe sena ɗum ko moƴƴere min waɗani Fatou kono no sattani min han fiɗɗiti tawata ɓe ɓaaroray men ɓe inna hiɓe faala ñawdugo Fatou menen min jaɓali nande ɓe ñawda Fatou himo faala wontudugol e Fatou himɓe buyi ɗon ini tigi ɗo fof o aray ɗo konkana mo jaɓata o waalo ka terrasse mum hani mene meɗen andi ɗum ɗumene min andani. Donc ma chérie, si tu as autre chose à dire, c'est ce que moi j'avais à dire. Et en même temps, payo inni mo fala wontu de nene goto makon hara yino do Fatou min artiri Fatou non ko jomba do goy hino do lon kanko e modi makko menen men sendali Fatou e nene e modi e jaaja makko men sendataɓe menen non ko menen laɓɓiti jaaja Fatou fiyo wondo e nene goto makko. Et ma chérie, si tu as quelque chose à rajouter, tu peux rajouter. Oui, Andy, déjà voilà. Je sais. Vas-y. Voilà. Que juste, peut-être si vous détaillez donc, si quand on a Fatou, on peut se réservé de dire son nom, je fais la même chose. So, il me dit de l'ouasi, gonga makwa, hebu kaona seba l'ouasi. Sinadu. O wi mo yoɓinede luwasi suudu mi anda ko mbo woni jonnude ɗi ko tuma o yeeyi woosi o ñaama waɗowo 2 semaines sagginali fayande ko honno on ɗon defirta si ñaama kanko e ɓe ngure makko
e malgré tout an tigiri ay ino gasa abonné be ma bu yi wurere bantu ndew jippinta de ko yaata han 300 et quelques mille ko hombo yaata hande ko hombo gollata honto heba wano din do yeyo wano den do wurere yo yeto na kanko ko miskin parce que ayeyi il y a même dit la somme d'argent et inde bantuje makko den jama ngedi ticket si tay avec tout ça ko miskin comme on est riche tayeta par jour heba au moins 100 000 150 000 ando be fono andi bantu ko may combien de fois bantu no mari tono eso en mo yobude location ko gonga makko o woni do 2 ans et demi ni himo do ha hande goddo jantali mo sappo voilà sire mais si o indi mo yobude c'est bon mais problème fatu ari do o aray do so ndo kala esayi mais o receva table kay fatu hebuno ko dimmojo makko yeyo bantu kadi parce que anda on histoire do ko dimmojo makko yeyo bantu kadi on ari tay mo dari do hiwrimo on ari yegol kadi tes do on hiwrimo on yawi yoy fatu no hebino wali ka hôpital on inni mi do andi ka jaaja makko ni ko ngarani mo do mais on semaine ko fatu wali do so halanali ma menen meden andi ko no feƴƴin yaltanam mi sokala ko ala mo ma do no fo ko hakkunde nene gotobe ko wawda so buggitike sira mari okkora nyama si ayi no tuni okkora loto ko ha do wawata ay natamo mo bu yalta parce que ko kambe yiduda kono non ko fatu arata kon do kon kana mo biyeto ma pour la dernière fois ko fatu sakkiti no kasa ko wono de nyande ma bimbi ne nyande yidudo fatu kaka travaux da ko conteneur o jawrugol kamen do fatu wani ma do mi taw ma mi hiwri ma kanko e bobobe makko bendi do ko bimbi no baymeri minni goddo kamen do minni minni mi tayi mi nyankari jo no wali ka conteneur o e ka karijo da woni on ne bi konkude do hanki jemma e lendi ya hande so hebi opportunité nugol mo faala be wondu oui bayno ko men non bayno ko men jogiti fatu andi afamali c'est les gens de Mamou qui ont occasionné ça donc ça a eu numéro notre mon à 1 heure tardive pendant que hiden ari do bay be andi be publier on vidéo on no ka carte ya men woni bulbi kasi élection nous a bulbine on numéro do men hendi ke mo élection nous a bulbine ne ce qui est sûr ce qui est sûr der ko woni kon do o do suuma e won do darate do wonanta mo suuma e jetati do de wadi do do jibi ko hombo jornata location suudu do woni do. Non, tu n'as pas bien compris si en fait be way wallugol fatu e jaaje fatu y a pas problème dum non fo na souci few mi wota be bonnu inde himbe be bonna golleji himbe be ko don fo fi je comprends pas les choses kala ko wayira mo ne barkata don ni den fotti mo wawno profitude wallela effectivement nene makko wura baba makko wura on comprend elle a 2 enfants en charge o maramo di me yirade ko fine yurmene do wadi sime werne dum do fo mo wawno tororade kono ko bediti ko bawti dum do ko no woni he jaale mais Dieu merci kanko tigi o wi o yaltina min non hari minanali o yaltina kaka vidéo do minani o yaltina John non voilà ce qu'on va faire regarde ce qu'on va faire Johnny menen o holli aduna womo faala wontudude e nene goto makko ko do waxa isago lakkude nene to c'est pas normal c'est pas normal fatuna bobo o na bobo menen ko me way ko wadugol fatu dans les conditions mais yobe imminde himbe ara mamu me be wondi be ara be enna be sowi sila jaaja fatu yo aro inna minya makko fetu do go himo faala nyawdo de minya makko himo faala be darna be suudu kambe dido be wona nene goto be wona baba goto menen non gila men hidi be dido ala ko be kitaki be nawdu diron ko be dido si haaju wadi be tummoniri ko gere sonko kono ha hande mi wi kaji jaaja fatu ko fatu plutôt si yani minna ko mun nyanto jaaja makko je l'ai toujours dit John en toute sincérité hino do modi fatu hino fatu menen me mara intérêt yiputugol o e jungo jaaja makko ka travo no me himo kono nani ko holli ko be faala wonto be wonode do woni wote joni ara men de ti fatu kanko jaaja fatu e innu be mo yo innu mo faala wondu golde fatu haray men de ti fatu men hartira ni be fatu bayno fatu ko jombado ko wari se men harje mudi
ko ɓe nene goto ko ɓe baba goto Fatou no jomba kono ko ɗo woni ko ɓe tori mo joni joni e hino mo ɗo a yiɓay mi inni mi artiri Fatou wo ko mi naɓu Fatou berteya mo wawa indugol mo faala wondugol e jaja e mi ñama koyna kadi mi naɓu Fatou berteya ewa ko ɗum inni wo ko mi naɓu Fatou berteya tu comprends pas les choses pourquoi salir les gens pour se faire remarquer sur les réseaux sociaux Johnny Haray, vraiment, moi, c'est ce que j'avais à dire. Johnny Biro, ko ɗum ara Johnny addi ɓe nani gila ɓe gaɗi ɗo noon neeɓi kono en toute sincérité ko ɗum ɗon addi ɓe fi Fatou on ɓayi ɓe sowi sini nene goto makko on o gasa ko ɓe woni inde koye ɓe faala ɓandiɗe ɓe gasa ɗum woni sendude ɓe yo Allah dandu ɓe mane noon min wonta sabu ɗum wodi vraiment gila men yimo ko soñdia heeɓi soñdia inde ɓe ko stress kono ɓe wawi argol ɓe mamum ɓen ari cokkiti haa ɗetti Fatou ɗetti jaja Fatou filmimo ay ko wondi ko o kanko anda on ɓe filmimo o andaɓe kono ɓe noddima on leer ɗon minen min hendi kadi miro maɓɓe o komo ko bulbine tigi waɗi ɗum mo bulbine komo bulbine noddimo on leer komin woni ɗo on noddimo non ko kanko tigi noddimo ko kanko jaja Fatou noddimo innugol mo nandi men ari ga et pourtant o indi on ala téléphone mo mari téléphone. Qu'est-ce qui se passe avec les gens? Johnny Biro menen vraiment menen joni ko addi men hala tigi si joni menen ko addi men Biro ko ɗum ɗon Fatou kwan menen mi ronki probléme ji mum min joni mi ronki jaja ma wo ko ono wondata o ya e jentolan ɗo mi halnama o wonda e ma o wonda e boboɓe ma ɓen ɓayno yimɓe sikkude moƴƴere ko min waɗanma kon oko boni yo ɓe accanɓe si tawi woni ɓe longini jaje ma ɗin haalaji o hulali Allah o weltani julɓe Allah wallitiɓe ma ɓen an Fatou o waɗi ɗum ko waɗi ɗon haray min ɗettima min artima ka nene goto ma nene goto gaƴa ko juuri mi tuttata ɗum ka haala nene goto ñande ko juuri e siraɓe joni haray ko teddugalle mon menen min waɗi ko min duwa wadde ko mi anda son falti haray ko teddugalle mon woyi ɓe jokki han ɓe ari ɓe tawi kañum jaja Fatou ɓe yewtimo ɗi konguɗi ɗo ɓe ɗetti ɓe monti ha moƴƴi ɓe buƴƴi ka weey woyi mo yurmi e yimɓe ɓe kono wala hande goɗɗo men bugitakimo ɗo mi sikki woɓɓe ka galle ɗe o raɗakimo ɓe yoɓinali mo joddi ɓe bugitakimo o innali men kadi no yimbo faala wondugol e nene goto makko menen ko menen woni ko jeeji mo fi yo yurmodire nene goto makko hande noon joni mo wawi argo inna yimɓe ɓe wonne julɓe ɓe yo wallitomo wayta nene goto makko kono goɗɗo waɗimo joni min artirimo hinomo ɗo ko ɓe nene goto joni min artirimo hanka maɓɓe hino ɗo min wattimo joni e soke maɓɓe joni menen ko ɗum adduno men Biro on jarama nen ko ɗum adduno Allah yoɓon ko ɓuuri e moƴƴude Allah yetti saytano ɓeyda imani amin ya miijiɓe ɓe bonnay ko feere maɓɓe kamɓe bonata feere mon bonata aduna ono wondi andu e moƴƴo o ala tampude joni fof mum en jonni Allah lanɗon ɗana jiw on dogi acci en ɗo joni Biro menen ko ɗum ɗon adduno men joni min tawi tuyi ɓe huɓɓude partenaire amen ko fewndi ɗon hay si goɗɗo cukkikema pandi haray pigi ɗi welaafi min miɗo jooɗi mamum koɓe jukkilan ko ɓe ara ɓe nodda ɓe mamum ɓey ayi hay ka suudude wonaɗo ɓe waɗi on émission
menen do ka mon do be ngando me wadi ko nyame tay ni ko do be addi ko do be ngari fi ma ko si yeli ko do be won do be andi ko do hodi menen ngari me nganda fa jay ma ko yaltina e suudu ko mar ko watta do tay be jabi ngolla on ko si be jabi ko si ko Allah hoti annabi de ngolla wo do ba Allah wadi andama ni mero wawe darade hayide waddu bido so donkinamande o terku e yeso ɓe ɗo no gasaɓe fof ɓe donko hay si waɗaka saria si tumbidirano baba ko honnum waɗanda ɗum ko honnum min waɗum si ɗum ɗo yewtano ande to ko honnoon haray min komi tonimo deɗi si Allah hoti annabiɗe sino gasa e gollawol ɗo ɓe yafano min jaade fi Allah ay ko ɗum faala fi Allah fay fayre waɗi bonnere waɗi bonni ka kawtalga ɓe bonni kadi sabuɗa men ɗinɗon ɗiɗi non woni bonnereji ɗiɗi woni bonnereji ɗiɗi ɗum ɗo min faytam tamutade wolde ɗo ka simi woli ka joni ɓe sonkanan mi ara komin sonkata kon hawranalan min kono be mi wowla min ɗo min mi holli taw min o sonkantama ka Israel makko goɗɗo sonkanta Israel mum nani na jaman kali ɗo wardi kono a famali ayima ko ɗon hawti faatu ko jaaje faatu an ka moodi faatu ko ma feppon andi probléme no satti ka maɓɓe han vraiment yo Allah moƴƴinan on joni minen komin faala Israɓe ko faatu e jaaje makko woni ni onen kodi ko min walli faatu koɓe walli faatu kanko e faatu koɓe nene goto min yedda koɓe nene goto minen min walano jum ko fi Allah woti annabijo ko fi Allah wonno wallide jum en jeri ka téléphone ji en jeri ka suudu en jeri ka yaasi joni ñande accidunoɗon men ɗon fewdo ka bobon femba ɓawi non accidi men ɗo ɗon andi ɗum ɗo ɓayɓe waali wi ɗon mi tolke mami jeeɗi mi habboɗami ɗo ha mera gawtunoɓe ɗon on tawnoɓe ɗon. Mesdames, Messieurs, je pense que c'était juste une manière, c'est juste une question de... Comme on dit, Fatou, kako on est mappé dit Fatou. Non, pas mal. On est au tiki-tiki, on est quoi mais vraiment, que Dieu on attend la bien. Come ne ngalanto non kako jaje Fatou. Mi ko non de jaje men, de da marabe tubu. Ko mo hawru ndi time Ara dum go fiyon dum no. Na fi go wiye. No. Ko fi wi. Na. Ko fi ko goddo holludo ma badola mi banni ma wo ko don holleta andena. Non mais c'est pas famali. Mi do fan. Il faut comprendre une chose. Mi ndiga pular weldube ko weldi wo ko hawtube sennata. Yo Allah dando ande imagine toi. Ande ga Fatou fembante o bo moyata do. O yawno be mamini problème. Naam. Goni ka o bo ban femba do ko fayda ko be do woni nene amen ko be do woni baba. Ka Mi randi. Jon non si be do ko Allah wadi sabu e be do wadi Allah nyonde hakkude amen. Allah do. Joni non si piiji temedere wadi ni ko mi wi'atam e jabi e fi Allah hoti amna piijo e yiiday o wadi do dum bebe o do wadi dum do ni yewtamo baba ko honnu waɗanda ɗum ɗo ko honnu men waɗuma on famali komin nene mon komin baba mon ko gonga kono iwata ko kamɓe ɓuuri jeyde Fatou si o landike yettugol Fatou moma ko minen gaɗe ɓe ɗetta e Fatou ɓe naɓi nokkugo himo andi gon to Fatou logi je comprends pas les choses donc ala musidɓe je pense que nous sommes en live on va essayer de clôturer l'émission. Vraiment merci pour la confiance, merci pour l'attention. C'était juste une question de vous montrer en toute sincérité, c'est des gens qui sont venus juste pour tenter toujours à déstabiliser nos activités. Hein. Donc, on dit qu'il y a une maison des jeunes. Allah wallo est vraiment cérémonie mais on fait il n'y a pas eu de problème. Mais j'ai une cérémonie sans brutalité. Allah akbar. Allah on connaît musique. Vous vous imaginez? Johnny Moussibé, c'est pas une chose qui est facile. Nous avons géré plusieurs cas, mais ce cas-là, c'est vraiment énorme. Vous comprenez?
On a une cérémonie mais on fait une jam à maison. Alhamdulillah, goto barmali, goto hubali, mais les weltani partenaires me faut, mais les weltani julbala me faut. Merci pour toutes les personnes qui nous soutiennent de près ou de loin. Et quant à vous autres, je vous souhaite aussi la bonne chance. Au revoir.